directeur général de l'Alliance au Sénégal. Yeeya Diouf me bari mo directeur de l'Alliance 50 pays ci bande joy leydi kango won directeur mudum. Omo langa kalis 250 millions par jour. Téme didi e ci bande joy go million téde fomo langa dum. Ko do wala wala hay goto nam di tawur madda. Ko len jiyani ko lo ties na be de kam di ni ma hen nemi ma hen. Kaolak naabe kam di ni ma hen nemi ma hen. Ci wa won ham di ni ma nemi ma Dakar halaka. Purta hunar do je ko be badi mo ko woni ko e wawna wala dum en hanji hen ko yumel. Ko lo kebadi. Wala yendu demo wala wadde mo critiquer kam ko ngandubi e be de laaba dum o mandi ne kay sonna ne o yata wala ko. Dum non mbele ñaagi yon joni ene 22 heures et quelques gasana ko minuit kono mi yida jeen ha minuit jinmi ko mo ne min fo ya fofto elen jogi do ligi de la yewi no jono wi nani ni en ngala do gaynu den fo ne aynu fo hepta ma halaaji en ngala do ndem den fo hepta ma halaaji. Pourtant, les gens qui ont été directeur de Chomiba, Ibrahim Sarr, quand on a dit que M. Dabo, il a dit aujourd'hui, en 2015, il a dit que c'était le portable. Il a dit que c'était un peu plus. Je suis venu à la maison. Il a dit que c'était un peu sec. Il a dit que c'était un peu plus. Mais il a dit que c'était un peu plus sec. Secrétaire mako yehi nasi yalti addu bi signi ndo bi signi nam ko woni o do se ko an jey tinno accu min jeda gomi ala so tay ko dum acaron jeda lol kayti yedde tank on joltani hujjali hunare nabe di mi acara on jeda don Umar Doro ele tawa ele yehi ton taw yada ne mo halanu cagalam sek nda gomi yida o yankam ko golata bimi ko minebar o yi jam minebar hokke sek wi wawa lawdi bimi nawata so mi nawi mi yoli hujjaji hunar dal o yi gam pourtant non mer mon lewru fo mar do labi joyi pourtant non persida conseil départemental Abdoulaye Ann sa joni wudo do 5 minutes o tawma do o yi pourtant Basirou Doro li so aran tan non tam telephone yo heñi yo mar don joni yo mi an kam dum be kan hujjaji mabbe wala be kan hujjaji mabbe mi happani mo kanko hali o wi gam so yi ha boy so ndena ko don hamadu hular na bon non kam danjelo ko don suga mon gol ko luwal parce que dum fo yaya ma la dum non tindo den yebe leji men hala be ngitten be ciuten be habe be njojinen be to be jatto otoji mabbe suka law walla e jamma he so wote gasi be gandi be perdi be jatto otoji mabbe kor Dakar jatto dene wuro men koddo e wuro ko olandi meti wuro koddo e wuro ko olandi tampere wuro koddo e wuro ko olandi belama wuro nde do ni bere ko eden tan jaata ni bere he sa yehi o ga bangge jinge sa rena ga sala a avait un route parce qu'à hulal yade ene wi kunus pourtant wala le dit ce calife pose wala lampage ala wala bin ma tan binda biya me jogi damane tel lampe e gadalma e madan dum bani bad dum ko be jeya ko do wallahi daga sinci malega min dendel woni mo woyru fas min yehi ton be mbi kam booni mbimi nam ɓe mbi ayi min ngala roɓin min ngala kuura mbimi so allah jaɓi so tawi on ɗofti kam ami woni maire mon dañ robin mon dañ kuura somi wonani maire mon dañ robin mi annda kuura kono robin kam on dañen woodi jaaɗo toon wiiɓe mbooni wi ma waɗa ɗon maalab ƴew tan ƴewo yimɓe sono wiya ɗumen maalab o gonta heɓa e batte kono so allah jaɓi ɓe keɓat e certere mette ñande 23 dimanche par ɗo gasi hankkadi ha laaɓi tinnoɗe yo konnguɗi mon gon giƴiraɓe mon
gotel massif ma gotel gotel ene fo ha heewa liste nafoore nafoore mere mere liste nafoore ardi commune o tedde liste commune modi jama dabo somi dañi on beltoto parce que mi yoltan hujjaji mon mom tan gondi mon ko boyani ko mbeɗe jooɗi galle oɗon gandi Daoudou Moussa Diagne hooti hanki no hooti hande galle mum o immi ko 1 heure ñalawma o arti ko 8 heures subaka o waɗi mbeltiki makko lontiri honko ñande nde o waɗi départ omona o saaha jooni omona wennoori walla omona ndenndoori asto so immima wennoori fay ko ndenndoori ɗon o waɗata mbeltiki makko lontiri pour ndenndoori naaɓe commune ndenndoori nde o immi o maaro o noddimi téléphone oy kam wonde gonɗa mbimbeɗem galle oyi kawren station